mami fewjo yaademi madina tawademi muñanama fayedemi kono kudaka nguleki modum dom kaji modum majolde modum hada tamidaka secuka ku heba ma mango danyama oto hen ko adama yeta tigi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gunas TV calminaɗi teddude fewde mon kala ɗo mbawɗon tawede johliɗi sikki ala eɗen ñalawma alkamisa na hawri e 14 lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom konngol amen waynoto e oɗo saaha ko ɗo e wuuro wiyetego Ceewal Law tawi woni sababu o ko arde hawridde e nden ɗo lunde alliyankore daka mo ganduɗa koye nde ɗo hitande hikka fuɗɗiɗo e yamirore ceerno men ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba kono kadi lomtini goto e ɓesguji makko woni ceerno men ceerno Amadou Oumar Ceerno kanko ardi on ɗon daka yettudal no fewi noon eɗen kuccodiri ɗo walla mbiyen eɗen joddi ɗo e mam meɗen jinnaɗo meɗen ceerno Moussa Sow to Basse mo ganduɗen ko yettudal no fewi so tawi en ji ayaw go tan en keftini ɗum sen nani inde nde tan kadi en keftini ko yettudal no fewi noon so tawi en gari ha ɗo en mbawa yaade en baddani e makko yewtere nde wonno eɗen gandi hande o ko mawɗo e nder dental ngal kono kadi ko koolaɗo ceerno mo ceerno gollodiri golle tiɗɗe e nder aduna o foof e kala to nokku mo gandantuɗa ceerno ina yaaha yaadare makko ha hande o ko ɓesgu makko woni ko o yaadata ɗum noon Ba Moussa min dokkuma calmina bandiraɓe ɓe caggal muɗum kadi min garta to banggue namde ɗe bisimilla. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Usman Camara giɗo leñol min calmini julɓe ɓe fof, min calmini bandiraɓe ɓe fof, min jurimaɓe, min jetti Allah, min jetti on, min juule nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam dokkuɗo en wawde hawridde hande o ñalawma e jooɗodade e yi'odirde e huccodirde e tade haaldude yoga ko yowiti e maslahaji men diine men enɗam men. Mi salmini fof noon. Masallah ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe ko enen kala nandi calminali ɗi e komin mbirini ceerno Moussa Sow to Basse eɗen gandi ko mawɗo e nder dental ngal e ko yettudal no fewi noon wadde noon hande o so tawi en kuccodiri makko eɗen namdo holi gonɗo ceerno Moussa Sow eɗen gandi ɗum no ma wonan fartaŋe yeeɓiyankoɓe kono kadi hewɓe ina jiiɗi humpitade ɗum hewɓe kadi ina jiiɗi andude mo ɗum noon Ba Moussa namdal ngal ko ɗon woni holi gonɗo Ba Moussa bisimilla. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Lawol gongol Moussa mbiyetemi ko Moussa Alhaji Mouhammadou Moussa Sow Basse noon darji mawni mi andirama ɗum joɗimi koye leydi Gambi to wiyete Basse o sa hande ko e yamirore ceerno men ceerno Alaji Ahmad Tidiani joɗimi ɗon koye galle makko ne kadi joɗimi kanko jeeyi galle o wa amma falillahi alhamdu jibinami ko to wiyete ko Fuuta Tooro to wiyete Cewil ɗum hakkude mum e Hayre Law ko kiloji 15 timi ko Hayre Law ene heedi worgo Hayre Law wonande anduɓe worgo Fuutankoɓe so nani worgo ina gandi non mbiya toon ɗum le ko maayo bange maayo Hayre falillahi alhamdu ila on saha ko dañmi duuɓi 7-8 nannami jangde e jungo mawnam mo jiidumi baaba goto kañum woni afo amen min woni kodda amen mi woni e makko hami dañdi e makko hisibaji 20 iwmi e jungo makko pour yidde yaade Madina Gunas e nanalla Madina Gunas nden mbeɗa famɗi e yara e duuɓi 14 mbeɗa nana Madina Gunas naniranmi Madina Gunas noon ko e ɗemgal nenam mi nanirani ɗum e nokku goɗɗo nenam nananmi ina haala Madina Gunas ina haala Alhaji Mat Saïdou ina haala ceerno Mamadou Zeyni to Hayre Law ɓe ɗiɗo gadimi nande e moƴƴuɓe hakkillam mawni e maɓɓe no fewi gila mbeɗa famɗi mi ƴoccani anti ina yara noon ha hanti dañmi ko on saha nanallo hewti nuppam e ayahoɓe Madina ene garta mbeɗa jiiya ɗumen no mbayata e mbiɗa min nana ko kalata mi anda nden hay hunde ni kono ina weeli fittandam ndu hellinmi
dogde to jungo mawnam ɗo mi yaha Madina Gunas. Ala kulli halin njami ha jottimi to wiyete Matam, kisami anda lawol tardumi ɗon mbanmiɗo Matam ɗo duuɓi 3 on timmitinmi alwalam mi jokku jangdam noon anti ko min woni mawɗo horam. Ceerno Alhaji Sa'idu tawi kam ɗon mi yii ɗum kono mi ala bawɗo yottindimi e makko saka min kalda ɗum elle ko hedde 64-65 on saha gonmi Matam ko duuɓi 3 mi jangi ɗon yimɓe 3 hen goto cakkitimi jangude o sirde amen ko dañi angal faade leyɗele arabeɓe to wiyete Kuwait mo jangoya mo ɓeydo gandal makko ko gando noon min o yaafimi keddimi ɗo Matam ɗon jokkumi e goɗɗo no wiye Ceerno Oumar Tall ɗon ko Mbumbalnajo jokkitinmi alwala gartumi to amen o wiyete Lumbul Habib ha leedem on saha gonmi ɗon ko juuti dedam o Ceerno Oumar janginannoɗumo wi'imi yomi faatu Kaolack min e ɓiyum gorko no wiye Jibril Oumar o wattide amen min pay Kaolack min tawi toon Ceerno Mamadou Sow wiyeteno Ceerno Mamadou Sow to Banjuli woni no goto e mawɓe dental to Banjuli fodde gila 79 ha 2006 ko kanko ardino dental Banjuli ngal gondi Kaolack fodde kadi duuɓi ha juuti iwmi ɗon njami Banjuli tawoymi toon Ceerno Mamadou Samba Korka ɓe mbiya Ceerno Aliyu Ba ɗum ko hanti ko commerçant gonmi wadde mi jokke onne kay bindi to bange defte kono hanti mbeɗa waddi hen jeygu mbeɗa janga mbeɗa yeeya ngoni ɗon ɗum ko 71 wonno ha hedde 73 Ceerno Mamadou Sow Mamadou Dialle o immi Kaolack ari tawi min Banjuli kamɓe ɗiɗo fof ɓe gondi toon koɓe seremɓe amen koɓe mawɓe amen koɓe jiknaɓe amen to bange duuɓi koɓe moƴƴuɓe amen koɓe wasortoɓe leñol goto hen fof ko basorɗo leñol ko jettirteɗo Allah to leñol to fodde darde mum e enɗam darde mum e diine e darde mum e rendo ko noon Allah waɗanniɓe min cakki less maɓɓe kamɓe kecci min keɗiɓe ɓe mbaɗa min tette manda so ɗon gandi ko wiyete tette ha Allah nawtiɓe wana hade ɗum noon min tawi mi iwi Banjuli mi faati ɗo wiyete Basse ko gonmi Basse ko addimi Basse ko jeeygu mi ardani ɗon golle l'islam mbeɗa sikka nden neɗɗo wawa wurde ga yeyde mbeɗa waɗa commerce mbeɗa yeeya weloyi semori moƴƴi ina yaha ha hedde 99 hanti ɗum wone hawnade ina saya tawi mawɗo goto mi meeɗi jaggude ɗum yoore ina wiyami o ina haalda e goɗɗo wi oɗo to woni ko waɗata ɗo ko wona ko muɗum koko iwata hen ko almudagal woni golle mum kono ɗum mi wattani ɗum hakkille welano mine kadi kono hunde fof yarata tan kono Allah muyiri ɗum on saha min keddiɗo Basse ɗo min badda hen diine o min badda hen ha commerçant o firti haɗani noon jotodira ceerno ngal kam koko jotodira tan ina tiiɗine kadi komin aroɓe Madina galle amen na Madina mawniraɓe ɓe jiidu min nene baba nenam ɓe fof piri gila 73 ina to Madina ga wa amma min kam Allah muyumi naat Madina ko 1974 nden garmi Madina nden puɗɗimi yottade Madina mi ummima faade Madina ede gila 64 kono jottoyimi ko 74 ina nandi hedde duuɓi 10 mi yottaki mbeɗa e lawol tan mbeɗa fito ha ñande Allah muuyi yomi ar Madina koye 74 garmi Madina nden puɗɗimi tawede Daka
ala kulli halin hano wayoyni hano mbimami mi ari baseni min jeeya ina weli min cikka hanti ko ɗum tan wonata alhamdulillahi noon ko min jeeyata ko woppinani min golle amen l'islam e diine amen wona tijaniya amen wona goɗɗum o min jokki ha jeeygu o wayno wayoyni jeydannomi ko goɗɗo no wiya alhaji abdoul ba walla mbi abdoul samba korka o ndendunomi golle o min ndenduno meccal minen jeydanno o ɓi denɗam ko miyum ceerno aliou ba hamɓe jiidi baba golle ɗe ɗe caaki on ɗanni fayi gabo alhamdulillahi rabbil alamin Allah udditi ɗum ɗum moƴƴina kadi jokkiri ɗum kadi enɗam ko udditi ko hen makka ha arti Allah waɗi rutti koye 2009 kono tawi golle kam min cirti golle tawi min an on saaha mbeɗa basa mbeɗa hante yamirore ceerno e ceerno waɗani kam yamirore hante mbeɗa min gollida so ina ɗamno ara min jaada nela min jaada e nelaɓe mum gadimi yaadude ɗon tawide tan wona ɓiɓɓe ceerno ɓe ko miñum ceerno on enen fof eɗen gandi on hande ko kanko jogiti golle ceerno fof ceerno ibnu umar ceerno on gadimi neldede kañum e ceerno sada tawi nayi min ko ismaila on saaha ruttinoko lamin sakho alhaji lamin sakho kañum woni jatigue ceerno to Banjuli hote jomum ceerno neli ceerno ibnu umar yo yah hawritoya hen ɗi gari ha base ɗo nawrimi yomin jaadu min jeehi Banjuli min goni toon fodde balɗe tati nden ko ceerno Sow woni mawɗo dental ngal hamin garti ala kulli halin tan addanomi base yomi ar ceerno yamiri yomi ar wona base addunon base tan ɓe daara ko ñaami mbeɗa golla ha ɗum ɗo tawimi hen ɗum yawti hanti ceerno ara min jaɓɓoyo ɗum min jaaday mum e dulaji e nokkuji kewɗi dowri ndi ha to capital Banjuli won toyi hanti ceerno Tidiane Dahiru watti arde Daka Sare Goli ko kanko udditi ɗum le ko hedde 98 on fuɗɗa kanko udditi ɗum kanko ceerno Tidiane Dahiru ko sañi min jaadi hanti woni ko yamirore mbo yaha Daka Patta mbo yaha Daka Sare Goli ni woni jaadigal ngal na waɗa e ɗo yahata fof tawde ko leydi Gambi kanko ceerno min ceerno Ahmad Tidiane Dahiru o ara ha ñande wotere o ari yo min jah goɗɗo wi oɗo noon homin jogui batu o ko affaire galle ceerno gonɗo base mbomin koɗmi hande o so tawaka batu o wodat ko tardi hen ñande hen gandumi yamirore nde no tiiɗiri ceerno Ahmad Tidiane Dahiru wima hakko gonga yimɓe lomtodirat kono min de sinno ko min tan anniyino mbeɗa nawa mbo mi wiyata yo jooɗo wasa yaade kono hanki jamma nde kaldanmi e ceerno nde ceerno wi ko yomi rewɗo mi nawram ceerno nde na Dakar ɗum noon tawde yamirore nde mi wawa woppude yamirore nde anti ni woni min jeehi min jaha min garta ha ceerno Ahmad Tidiane Dahiru natti yaade ceerno Bun Salim ari kay waɗi Daka Sare Goli o gongol aroji ko ceerno Ibnu Bayil ari waɗi Daka Sare Goli o ɗum yawti ko ceerno Bashiru ko ceerno men ceerno Alhaji Ahmad Tidiane on waɗi Daka Sare Goli o e Daka Patta o duuɓi ɗiɗi wa amma ɓeeɗa kam kaɗanno tan ko Sare Goli jahani to walillahi alhamdu nde ɗum yawti gila hande ha o heddi 2000 ceerno Bashiru wayre wadde mbo ko 2007 ceerno Ahmadou Ammar on na fuɗɗimbo ko 2008 ha hande ko lawol gotol woni o arani hen ɗum ko ceerno Abdoul Jabbar lomtimbo e ngol lawol kanko tawi ceerno Mouhamadoul Bachir jahannoɗo Fouta o
ina woni France o lomtiɗum e ngol lappol kanko ceerno Ahmadou Ammar ala kullin woni Daka woni wana Daka woni haaju bawɗo so faatude kala ko wawi wonde so Banjuli wonko goppumi hen seeɗa nde wonno ceerno Diaty 2012 eko adi ɗum 2012 omo yaha Banjuli o noddimi o wi ko jahowo Banjuli yomi heblo ene jogui ko woni ɗon ha heewi place am nane autoji he komi jahowo eko wona ɗum mi yaade ceerno ko heewi mi yaade ceerno Sénégal o e Gambie o e Mauritanie o ko ɗo noon koyngalam haaɗi to banggue yaadude e seremɓe he mi yaltani ɗeɗo leyɗele tati koye ɗe tan kam mali mi yeehi kono ɗum ko min tan yahani toon ha jaam horam eyyi ko ni gurdam ɗam wayi gila nden ha no jiiruɗa an Ousmane ha hande ha ɗo jiiruɗa no wayni jarama Seydi Sow ɗum noon musidɓe tedduɓe machallah yeeɓiyankoɓe Ayaw Gounass TV machallah gardidi waɗi fayida no fewi Ba Moussa o haalani men ndewmi tekelo guiɗo jangde nde ha yetti jotodiral makko e ceerno haadi koye leydi Gambie gonɗa koto woni tomin namdoto e golle ceerno en e nder leydi Gambie holno jiiruɗa ɗum ko adi eɓe gara toon no waduno holko mbawɗa sifanade alhamdulillahi rabbil alamin ceerno min ko garmi e Gambie gila to capital ha yetti basse to gonmi ɗo e on diwan tawmi ko golle ceerno tiiɗi hen mawni hen ceerno ko puɗɗodirɗo e Gambie ko heewi ko law gila kadi law gila ummi Kolda o adi rewde koye Gambie haw yaltiroy Fatoto haw yeehi Hamdallahi hano Gounass Madina Didira wa amma ko sakkiti ɗum ceerno ko garowo e nder leydi Gambie tan tawmi ko golle ɗe ina pokkiti ina nguuri ina cembi e nder leydi Gambie ina ɓeydo noon ɗum ko toni maayo gani maayo ɗum ko ɓeydi tan walillahi alhamdu ceerno enen fulɓe eɗen kala ko jettoɗen Allah e ko jettanɗenmo Allah e ko jettirɗenmo Allah ina famɗi sabi kanko andini en o diine kanko yinni en o diine kanko sembini en o diine kanko andini en jangude nde deftere Allah kanko holli en ina jange so jangama na waawe tawi enen cikkanoɗen ko gueɗal men ala e nde deftere yo Allah yoɓata Saydou moƴƴere ɗum waɗi hande alhamdulillah rabbil alamina base e ko taari ɗum walla Gambie ha waɗi feggere koyna ha katon dental ngal ne heewi hen teb ha e frontiére nde fof o ngal sembi hen o ngal tiiɗi hen o ngal mawni hen ha no gandirɗon ni ɗi dakaji joni pokkitiri ni ina ciforini ɓiɓɓe ceerno ko aroɓe hen tan daña ina golla kala ko ceerno gollanno hande hoɓe golla hono ɗum eko neɗɗo suusa wiide ko ɓuuri ɗum kono hoɓe golla ha tollini ɗon kala no ceerno haaliranno hoɓe kaalira noon kala no ceerno laɓɓiniranno hoɓe laɓɓiniri noon kala no ceerno daririno e yamirde ko moƴƴi e hadde ko moƴƴani hoɓe daari e gon felo hay hunde ngakkani hen kadi ɓiɓɓe ceerno ɓe sinno ala hen gonda e o mbiya sinno ko kaari ala kala hen mo gonduɗa ina timmi golle ɗe ne jeehi ina pokkiti ina ndewi lawol ngala sino ko kaari de ma waɗni sino kaari ɓuranno waade ni ala Allah dandi ɗum ceerno yo Allah yoɓ ceerno Tidiane moƴƴere nde wonno falillahi alhamdu ceerno ko dañal mihal ko ɓeydare mere ko ɓural mihal mbimi wimanane noon enen aynaɓe walla enen fulɓe tan ɗemgal ngal jetten Allah jetten ceerno sabi liƴƴi ɗi fof ko noon poti waade kono enen neɗɗo haalata ko hoore mum wonko dañƴen hen ko tiiɗi ko mawni ko jari wiirde alhamdulillahi rabbil alamin ceerno noon haalotako kabi Allah ceerno ko Allah ceerno wona Allah to jaati anan neɗɗo noon puuɗo nana mbiya ceerno ko Allah mbiya mataw aɗa ƴeeɗ o de ɓurti ni waɗi neɗɗo wiyetake Allah kono neɗɗo ne wona jiyateɗo Allah siftore
neɗɗo no wona ji'eteɗo Allah hule, neɗɗo no wona ji'eteɗo cemba yilde Allah e rewde Allah e hulde Allah. ina jogiiɓe jiyata sa yii ɗumen a haalata ko boni, sa yiiɓe a waɗata ko boni, sa yiiɓe a sayi sa yahatano jama a yahat jama, sa yiiɓe hay sa joɗotano ko wasifa a joɗoto wasifa, sa yiiɓe hay sa waɗatano comci moƴƴi a etoto wadde comci moƴƴi. ɗum woni ko wiyete neɗɗo o yeehi ha wonti neɗɗo o ne yaha ha wonta dewal Allah, woni wontudemo dewal Allah halle kanko gueɗe makko fof ko dewal Allah tan. ɗum woni noon Allah waɗani ceerno e ɓesgu muɗum. yo Allah tabitin en hen, nawara en yeeso. ceerno teddule, ceerno kara ɓure ceerno, neɗɗo wawa ɗum haalde. wa amma enen yowitiɓe makko ɓe, yiɗɓe mbo ɓe, koolimo ɓe, sa enen kam dow laral leydi he en jiyani ceerno ɓuranɗo en ceerno. enen neɗɗo wawi wiyata ceerno am ɓuuri fof kono ɓurinimi fof. mi wiyata ceerno am ɓuuri fof de kono ɓurinimi kam fof. aggal Allah e nelaɗo mum sallallahu cheikh tidiane radiallahu taala anhu e sahabatu ridwanullahi taala alayhim. ceerno am o ɓurinimi fof, seere ɓe feddiɓe fof. somi yi somi ɗo makko ɗo ina yonimi, ina mbeɗa ɗamini enen fof ne ko noon mbaɗen. mi yaƴaki goɗɗum, koɗo makko ɗo tan, koɗo maɓɓe ɗo tan. ñaago Allah noon yo Allah juuno gurdam makko, wadda hen sembe e kattanɗe. mi yi ko cakkiɗo less makko o ene jogiti golle makko ko ina yaha yaadu makko, ene yamira jamiroje makko. yo Allah ɓeydu sembe, yo Allah jogomo jogodombo hen, ɓeydamo kattanɗe, ɓeydamo ɓesgu gonɗo ɗo mo jiiɗen goto hen fo ina dari darde makko hande, ina yaɓɓi jaɓɓal makko, ina yaha yaadu makko, ina lomtimo e boowal e nder. yo Allah nawru yeeso. enenne kay yo Allah waddu en hen, rokka en hen sembe e kattanɗe e giɗgol lamgol e koolare lamde, yidde masalan neɗɗo ko sidgu e ikhlas, a gonɗat gonɗina laɓɓina, ɗum tan rokkata almuɗum dañata ko. machallah eɗen gandi so tawi eɗen kalɗo ɓuure ceerno en gaynata. machallah Ba Moussa, ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba, ko yettude Allah no fewi, an haali ɗum. won yimɓeɓe jiyata tan a siftorat Allah, eɗen gandi kankone kadi ko yettude Allah no fewi. o gollima golle tidde, golle dendagal ɗe gandantoɗa ceerno mawɗo ina gollatno. o gollima guili to banggue ɗanle l'islam nde, ɗannodade ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba. an Allah rokkima on ɗon fartaŋe, on jaadi nokkuji kewɗi comme no mbiruɗa ni, guila Gambie ha yetti Mauritanie ha yetti e nder leydi Sénégal. ko yettude Allah no fewi. hay so tawi ko seeɗa no puɗɗorɗa haalirde ɗo ni, miɗen jiiɗi gartanamin to banggue jikkuji ceerno. bisimilla. alhamdulillahi rabbil alamin. jikkuji ceerno ina mbeɓi haalde mbeɓani, saabi ceerno seeɗa min ko menmi e sira nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. ceerno Allah no rontinimo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, Allah no rontinimo Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. to jikkuji noon, to sifa e jaati fo. holɗum ceerno a yiyatano naati fitina, a yiyatano ɗum sana taw sariya meme. sariya so huncama noon ombo laawo, hay ɗum a fa ɗeɓat andata ɗum ko seeɗa yimɓe. ceerno to banggue lomtade nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, to jikkuji mum e golle mum e sifa mum e mbaadi mum fo no nandi. ceerno to lomtade ɗum Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, kiram mum e langol o diine o ngol lawol Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, ɗum o ɗeɓani jogade mbo nandi. ceerno kadi laaɓal mum nde wonno kala ko ceerno haalanma boowal son jeehi nder ko ɗum o haalantuma. kala ko ceerno haalani joom milliard, an joom buuɗi ɗiɗi o ko ɗum o haalantuma. ceerno wona derero, ceerno wona neɗɗo aduna, ceerno wona neɗɗo jiɗɗo ko wone juuɗe yimɓe. ɗum waɗi ceerno koko dari lan etade no dañiri, no wuuri, no suururi e no nafiri. en jii ceerno nafoore nafata tagore Allah nde to banggue maddi e jungo makko ngo, ko rokkata e ko waɗata ko heewi nde wonno en ganda boom enen en tinata. jikkuji ceerno ko kulul Allah, jikkuji ceerno ko yidde Allah,
jikkuji ceerno ko sembude e rewde Allah sabi hay goto eɗen gandi kay hande neɗɗo dañata duuɓi ɗi o dañi ɗi hortorono hortorini yaha jama daña ko dañi ko wayano wayni yettoɗo yettiɗo jooɗo wasifa dañano dañiri ni wayano wayni e lomtiɓe mo ɓeeno mbayi alhamdulillah rabbil alamin ɓesgu o goto hen tan wawi jogitade ɗum miñi ko oɗo dariɗo fof hatta ina jeeɓi ha hande ina yiida e julɓe ina haalda e mumen ina faama ina wallodira e mumen hande sinno ko goɗɗo yiyetake yaltata boowal ko nder tan wonata sana ɓiyum walla galle mum yiyata ɗum walla yoga yimɓe ɓe ganduɗa ko heeriɓe kono noon yettode woni ceerno noon hasu o e amu o e gayruhum fof kala masalan no pulaar wiyata heeriɓe ɓe e gonaɓe en enen fof eɗen ceedo ceerno eɗen jiiya ceerno eɗen kalda ceerno te e men saɗa haalda e makko a tinata ronkere nde ceerno Allah de lomtini ceerno nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jikkuji makko e golle makko e sifaji makko Allah lomtini ceerno Cheikh Namdi kala ko nan jangu seeɗa janguno ɗen e sira nelaɗo Allah en jiiɗum e ceerno Allah Ahmad Tidiane yo Allah ɓeydu noon enen yo Allah rokku en fandinde namde ɗiɗi keddoɗen machallah ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe en jarni no feewi jinnaɗo meɗen ceerno Moussa Sow a jarama no feewi to banggue ɗalle ceerno e nder leyɗele ɗe eɗen gandi ko yettude Allah no feewi ha joni mi artata no mbirɗani yoga yimɓe so tawi a yiiɓe tan a siftorat ko heewi yaadeɓe e yimɓeɓe e ɗalle ɗe hol faydaji comiɗe ko noon kay ummade ɓe tawo e men yimɓeɓe e ɗi adunaji e ɗe gure fayida mawɗo suumi hen ɓe ngara ɓe kolla en ko en gandano ɓe ngara ɓe mbaɗa golle kadi kala koɓe kalanta en kala koɓe gollata ɓe mbiyata yen mbaɗ a yiyata hoɓe golla ɓe ngara ndendon gullidon jooɗoto ɗon jaadon jama a yahata jama a tawa ɓe ngarani toon a jooɗota ko wasif ɓe ngarani toon kala moƴƴere mbawɗa yidde e wadde a tawat koɓe yeeso ma so ɓe ngare men ɓe kirjina men e diine men ɓe cembina en e diine men ɓe jinna en Allah ɓe jinna en nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe jinna en moƴƴere ɓe jinna en moƴƴuɓe ɓe golla kadi jiya ɓe ngara kadi ɓe ndaaɓa en gondino ɓen ɓe sen tawiɓe gondinɗen ɓe ndaaɓa en soɓe tawi ɓe gondino ɗen ɓe hono jiiɗa o dakani gila garɗen ɗo hanki holko jiiɗa ɗo so wona dewal Allah meho woni ɗo Allah nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ɗiɗo tati tan goni ɗo Allah woni deftere Allah nde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam woni sunnaji nelaɗo Allah ɗi sallallahu alaihi wasallam Cheikh Tidiane woni law Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ɗanle mabɓe ɗe fof ko nafoore ɓe mbawno joɗade tan ɗo gotel kala jiɗɗo yiide ɓe tawyaɓe toon kono ɗum nafoore mum ngakkat soɓe ɗannima ɓe ngare meɗen mawɗo mbo wawa yaade cukalel ngel wawa yaade e mbo ala mana mawɗo kono hatta nani ala na moyeno yaari yiyaɓe ɓe tawa ɗum e nokkumu ɓe yiyaɓe nafa ɗum mala ɗum haalane nana ko nafata ɗum nana ko wallata ɗum nafa ko faaboto ɗum ɗum woni ɗanle de so ɓe jooɗinoma wayata noon la budda yeehe ɓe jaha Europe ɓe jaha Afrique ɓe jaha e nder leyɗele men enen ga sabi min jaadiɗo Fuuta Tooro e nokkuji ɗi ganduɗa sa renaki mbiyata ko ɓe potani arde hen kono kamɓe ala ɗo ɓe jombili kala ɗo l'islam noddiɓe ɓe jottoto kala ɗo diine l'islam noddiɓe ɓe jottoto ala ɗo ɓe mbiyata ɗo mi fotani arde ɗo walla ɗo mi fotani lelade ɗo walla ɗo mi fotani joɗade ɗo ala no nelaɗo Allah yaranno e ɗe golle diine ni l'islam o eno sahabaɓe gonirno hen ni noon tan ceerno e ɓesgu mum woniri hen e almuɓe makko mawɓe moƴƴuɓe ɓe fof ko moƴƴuɓe noon fof ko mawɓe ne kay ɗum kan ko nafoore dakaji kadi holko mbawɗa artande min fayde daka ɗiɗi daka min mawɗo ha yetti
dakaji gandantuɗa ina mbaɗega julɓe ɓe ina kawrita hen ina ndewa Allah. yo Allah yoɓ serenɓe men fuutankoɓe moƴƴere. Mi tawaka ko miɗen mbeɗa nana Daka waɗanno kono tawi ko Madina tan eko taari ɗum ko arano tan ngara Madina kawra Daka ina waɗa naata janta hen kono a tintintanoke a tinatano nde serenɓe men mawɓe kawri hen hono ceerno Alhaji Abdourahmane Banaji ceerno men ceerno Alpha Ibrahima to Kanil ceerno men ceerno Ahmad Bocar Buyinnaji e ceerno men ceerno Aliyu Ɓuki Jawe ceerno men ceerno Aliyu Salah to Ɓuki Jawe ndo to ceerno Aliyu Gijulon e ceerno Aliyu Salah to Ɓuki Jawe ɓe jiiɗum ɓe jii nafoore wonde hen e moƴƴere wonde hen nde wonno ko taƴade faade Allah ko lulde l'islam no mbiɗa nane ni ɓe ñaagui ceerno ɗum ɗo yo waɗane ñalawma waɗane lewru waɗane ñalawma tintodire siɓe nanni ɗum ceerno jaɓani en ceerno jaɓaniɓe kay yo Allah yoɓe moƴƴere kamɓe nden ceerno jaɓaniɓe woni ina watti so yonti haale jagge ñande ceakotoɗen nde jagge mbo wuuri so Allah jaɓi ko ñalawma mane e lewru maniru ko ɗon haɗata ruttetake radio ruttetake letter ceerno windani hay goto nelani hay goto waɗani communiqué aji e nder radio kasi an ɗon jagga nden yonti nde wonno ko haajuma ngara nde wonno haɗa andi sa ari ko ɗum nafoore ma sa ari a ɓeydoto to Allah a ɓeydoto nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam a ɓeydoto Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala ɗiɗo tati ko inde tati kono ko hadara goto on hadara ko hadara Allah tan ko l'islam ma tan ɓeydoto neɗɗo foof noon to nder muto ruhaniya mu o ina tina nafoore dañi e dakamme heɓata e o ngoɗo diine aka mawɗo mbiyataɗa ko sa ari ko ya deej ya won garowo jama ya janggat qur'ana saɗa wawi qur'ana sa wawa qur'ana ya woni salatul fatihi lima olig sa waɗa wawi sayfiyu mbadda hen hatta eko yadata e goɗɗum ujunnaji 12 salatul fatihi sa waɗi ɗum a fijata a yewtata qur'ana sa waɗi kamilu e 24 heures silki aɗa andi a yahata haalaji goɗɗi sa waɗi 49 sayfiyu saɗa waɗa ɗum aɗa andi a haalata dayrayt ɗum ko ha ɓeydoɗa ko ha daña kala Daka ko ɗum lulde way kono ko arabe ɓe mbiyata itikafu ni ɗufunade nder jama ina rewa Allah ni o noon a ɗufunaki nder jama aɗa ɗufuni e nder yimɓe fo aɗa jiima haɗa yiya ɗumen to ina jogui aɗa ñamata ɗo a ñamat jara lotoɗa can sa comcima kono ko ɗum mbadi gotiri on Daka noon jibini ɗiɗo Dakaji kanji fof koɗi hunde wotere konɗi yaadu woturu heddi o to balɗe mo ɓuuri hewde ɗiɗo balɗe mumen kewani saabi noon e ɗum noon ko alhaali yimɓe ɓe woyata noon wawa wonde balɗe sappotoɗe keƴata e nokkuji goɗɗi he ga ko balɗe ɗiɗi ñalawma goto balɗe tati so heewi ɗum waɗi ɗi jibini Dakaji Fouta ɗi jibini Dakaji Gambi ɗi jibini Dakaji nder Sénégal Daka hunde sa yi ina waɗa ina ɓeydo tan andu ko moƴƴi ma kan lillahi dama wa tasala wa ma kan li ghayrillahi zala won qada kala ko woniri Allah yaari Allah duumo jokko kala ko waɗira ka Allah wonirani Allah firto taƴa aldande ne ɗum yalla nawrani ɗi en yeeso oɗo Daka fuɗɗiɗo hikka yetten hen Allah ɓeydare l'islam ɓeydare dental ngal neɗɗo fof ganduɗo e o diwan sino famno ɗum lutata ɗum arattawe sa yi eɗen ummi gila Madina enen e guura meɗen ene garde guura meɗen e gasoil autoji meɗen e mbirtu fof ɗe garɗen tan ko anda to ɗum moƴƴere takkiɗo ɗo bawɗo wadde teppere bawɗo wadde welo bawɗo wadde machine moto joɗo ɗo ina nana noddinali Daka ina nana wasifaji arani yo Allah enen fo Allah faɓe no moƴƴiri kono noon arde ɗo no nafa fijirde ala ɗo woni ɗo ko dewal Allah woni ɗo koko laaɓi
yo Allah ɓeydu laaɓ ne hejjinde hettade batu ceerno en gandi faydaji mawɗi ina coome hen haala ceerno ɗum nene kadi eɗen gandi yimɓeɓe potani luutede ɗum ha gonga noon kay aɗa yiya ɗo neɗɗo waala e daaka he wasa heɗade batu ceerno o anda tan sabi ceerno to haalata to ko haalata ko e to haalata to e ko fandade o jogi haala he saɗa anduno a jooɗoto keɗoɗa naata nofru ma yotto e ɓernde ma moƴƴere wonde hen waaridato jippotoɗo heno barke gonɗo heno nana ɗum keɗoɗa ɗum noppi ma ɗi nana ɗum keɗo ɗum ruhu ma o nana ɗum heɗo ɗum so wayi daw qalbu ma ɓernde ma nde nana ɗum heɗo ɗum terɗe ma ɗe fuu kawra e nangol ɗum e heɗade ɗum e fandirtade hen moƴƴere aɗa andi hayso ko hoddu a heeɗima ɗum ɗo wona weltoto tan cikata te aɗan ɗum waɗi noon ko an fo a tin ɗum saka noon Allah kay ɓuuri welde heɗade Allah kay ɓuuri wawde fodde sikrinde neɗɗo e weltinde neɗɗo e softinde neɗɗo e sembinde neɗɗo ceerno ko Allah meho ceerno haalata so wona Allah so wona nelaɗo Allah salah Cheikh na Tidiane radiallahu taala anhu ɗum waɗi neɗɗo foof balɗo ɗo ina foti so ɗum haala jooɗo deeƴa woppa ko waɗanno fo haɗum gasa koko yamira koko nafata koko ɓeydata koko rokkata nawta sa gayni hen nawtana ɗum galle ma goto min fof sawat ko dañi ɗo ko ha galle mum yotto wiya waɗa fati salatu fati hayso ɓe jiima tan ɓe keɓata nafoore wonde hen nde hayso haalani heddi noon wona fof andidi ɗum wona fof famdi ɗum ina hawni tan daaka so waɗi sera ma so waɗi ɗo mbawɗa yottade yottoyo toon sabi ko rendata ɗo ko sabi goto fof haɗa sa julde muɗum baraji keɓata hendi so nandata sa julde yimɓe sappo walla sa juuli an goto kadi ina toon yimɓe ɓe ganduɗa sa rewde mumen Allah baraji a heeɓi baraji mumen ɗin baraji ɗo mbaɗateɗo bakkat ma wawa wande yaade ha bonna on nden moƴƴere saka Allah ko daka mawɗo aɗa andi kam waliyaɓe Allah mawɓe nen ina toon andaɓe ina toon ɓe gandaka ina toon suuɗiɓe kala dewal Allah maɓɓe so yanti e nder dewal ma Allah a waɗata bonande mutlagan ha bonna ɗin baraji ma ɗi aɗa wawi wadde bakkat bonnowo ɗumen kono baraji goɗɗo saka arifu billahi ɗum a wawa wadde ko bonnata ɗum waɗi ko wiyete yo yimɓe jahat daka ɗo e nder leydi Sénégal Mauritanie Guinéji ɗiɗi Gambie ɓe ko foɗɓe tawe daka tan hayso ko tallo mbir ya tawoyɗa hayso ko ñalama goto hayso ko jamma goto mi nani ceerno mawɗo radiallahu taala ina haala o wi daka tawi garɗa ko subaka ñande daka sakoto kawruɗa ko julde darɗe ɗiɗi ɗe juulama almami o ina ɓeyduno e julde he sujji sujudu biyeteɗo sujudu sahwi woni sujudu ba'da o kawruɗa koye on sujudu o dendagal moƴƴima so donkinandema aljana on sujudu ma nannuma aljana so ala ko haalno sa ari gila balɗe sappo jeetati walla joyi tati ɗiɗi daka sinno ko enen aynaɓe way kono polindaji ni andanoɓe mbiya toon ɗum nayi ndungu fuɗɗo tobde nokku goɗɗo waɗa ndiyam waɗa huuɗo hecco egga nawa toon jawdi ma ñaama toon hecco ñaama toon yara ndiyam fofta natta yaade lappol jungol jiya fayto hes ɗum noon daka way e nder din l'islam ceerno min ceerno Abdourahmane Banaji meeɗi haalde ɗum e goto e dakaji ceerno o haaliri ni ko noon daka way ya Allah wallu en ceerno Ousmane jarama Seydi Sow ɗum noon musidɓe tedduɓe en to gaɗo yewtere nde eɗen gandi emo jogodira haaju kono kadi machallah ko yettude Allah no fewi kaɗo haala tan ina yona meɗen kaɗo haala tan ko gandantuɗa machallah konguɗi ɗi a nana tan ganda ko ganduɗo woni e haalde ganduno sono haala tan weeli tan ko hettade ɗum saabi en kebbinani namde Ba Moussa hanki ko commerçant hande machallah
ko lappi l'islam machallah hande o ceerno mawɗo no wiya a takkima e moƴƴuɓe a takkita koye mabɓe ala ko takki e maɗa machallah mboɗo sikki tan Ba Moussa kam mimsira ko naati hen alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin mi mimsani jiimi ko mbeɗa ɓeydi yettude Allah mbeɗa ɓeydi humtude haajujam mbeɗa ɓeydi fewnitade mbeɗa ɓeydi dañde komi dañano mbeɗa ɓeydi wawde komi wawano mi joguinomo million ngaji kono hande ko no mbawmi ko mi wawano ɗum nden enɗam jokkanmi ɗam mi jokkata ɗum nden no dañirmi hande ni mi dañirani ɗum hay kultam hande ɓuuri mbeɗa andi falillahi alhamdu ceerno yo Allah yoɓ ceerno moƴƴere min kay min Moussa Mamadou kay alhamdulillah rabbil alamin ɗo ɓuranimi commerçant multimilliard mi dañi hen fof kala ko nafata kala ko dañateno mi dañi hen oto oji alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin diine l'islam ko mbiɗa ko tan ko hunde moƴƴere ko ɓeydare saka noon ngal ɗo dental gonga son sa haali ɗum tawde ko hen gonɗa wiyete aha hen gonɗa tan haɗa manta eyyi kono manten tan hen gonɗen eɗen jetti Allah eɗen jettani ngal Allah eɗen jettiri ngal Allah saabi ceereme men ɓe en jiyani e mabɓe so wona Allah meho en jiyani e mabɓe so wona nelaɗo Allah meho sallllahu alayhi wa sallam en jiyani e mabɓe so wona sirruji lawol Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu ko ceero men ceerno Ali ibn Saïd radiallahu taala anhu haalno ko wonde kamɓe ɓirtata l'islam o ko heddi hen ko ina laabti ina feeñi jaɓɗo jaɓa mo jaɓani wiya salo yimɓe nelaɗo sinno no jaɓateno hawra jaɓa foof ko Allah ɓuura Allah dañiranno noon Allah no wawi ɗum kono waɗirani noon waɗi ko ɓe jaɓimo ɓe calim hay saliɓe ɓe noon tinani ko jaɓɓemo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ono neli o diine sinno joni Allah kayno so welanoma waɗan yimɓe fof jaɓa nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kono o waɗɓe ɓeɗo jaaɓi gonɗini ndewi hen ɓeɗo ina jaaɓi to nder tinani ko jaaɓi ko kono boal mumen o koko sali ina ara ina tello ha yettiɗo jarten hunde fof waɗat jaɓɓe ɗum waɗa saliɓe ɗum saliɓe ɓe goni koye gonɗinde ko jaɓɓe ɓe goni jaaɓi ko salade mabɓe nde ɗum no gonɗini woni koye gonɗinde ko jaɓɓe ɓe gonɗini ko kala ko jiiɗa yimɓe fof ndendi jaaɓi surtout so joni ko ɓe jaaɓi ɓe cali ɗum tekkat mawnat salade ɓeeɗa nde woni e tabitinde ko ɓeeɗa jaaɓi ko ɗum noon mataw en mbaydirat tan e sahaji goɗɗi machallah ko yettudal no fewi ɗum noon Ba Moussa bisimilla mbaydi eyyi mi Ousmane guiɗo leñol mi weltima mi jarnima mi yettima mi du'animama an eɓe ballodirta foof mi weltima no fewi ka moƴƴo ka tedduɗo ka suka nehiɗo kadi alhamdulillah rabbil alamina min keptinma haɗa wawi golle ma kadi a ala hen kadi fittandu haɗa yankini haɗa famodiro no moƴƴi yo Allah ɓe tinno noon jokku golle mawni kidare ala ko nafata sana ko usti sana ko bonni duwaɗen tan ceero men yo Allah junno gurdam ɗam kanko e miñi ko en ɓeeɗa sembe e ɓesgu o foof ɓeeɗa sembe ɓeeɗa kattanɗe ɓeeɗa bawɗe ɓeeɗa kattanɗe neɗɗo no wuura taw hattanani yo Allah waddanma ko kattanɗe kanko noon e haasiya makko o fof ɓe gollita ɓe fof hatta nantinoɓe fof koye makko jeeya enen fof koye makko jeeyaɗen hande enen fof yo Allah waɗan en noon on jarama kono moƴƴi mi jarni on mi yetti on yen ɓooy waddude ni allahumma salli ala sallam tigi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gounass TV ko ɗo tonguɗen yewtere nde dokkodiren adi sahaji goɗɗi jinnaɗo meɗen ceerno Moussa Sow wonno ko yettudal no fewi noon en jettimo en jarnimo machallah eɗen gandi comme no mbiruɗen ni machallah ko koolaɗo ceerno no fewi kono kadi hande ko ñemtinirgal
ko yettude Allah no feewi eɗen duwanoma kankone kadi nde Allah junnata balɗe ɗe ɓeyde cellal ngal ɓeyde hattano ko jinnaɗo moƴƴo kono kadi ko ganduɗo fodde kono kadi ko haali e meɗen ko foof mataw ko moƴƴere makko saabi o haali ɗum kono noon enen en tolnaki toon ko yettude Allah no feewi noon en jetti dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe en dokkodirade mabɓe aadi sahaji goɗɗi Allah jarama on jarama mi fewjo yaademi madina tawademi muñanama fayedemi kono kudaka nguleki moɗum ɗom kaji moɗum majolɓe moɗum haɗatami daka secukaku heɓama mamango danyama oto hen ko adama yetta